production. Mi ɗon yiɗi debbo pullo hollam giɗɗo maɗa. Inde mi woodi giɗɗo hollam giɗɗo maɗa. Inde mi woodi giɗɗo hollam giɗɗo maɗa. Mi wolway haala yiɗde ɓiɗɗe noppi moɗon. To an a wala mo giɗɗa a shuko e fiiji yiɗde. To yiɗde wala no duniya, duniya welnetano. Ko giɗa fuu e duniya heɓama dalila yiɗde. To yiɗde tawama ɓernde nde welnay neɗɗo sanne. Sakko tawamo giɗɗa hañum fuu ɗon yiɗoyma. E nder mboɗenga yiɗde nde duncay habre ɓoynde. Gi'a ha konne laato o balloma saabu yiɗde. Nde foɗay chokolaato mo jawdi dalila yiɗde. Nde horay mawɗo pacel nde ɓamtay neɗɗo lesɗo. Nde kooshe gonɗo ladde nde naatina gelle mawɗe. Nde eɓtay leesinaɗo nde wartira ɗum mo laamu. Nde anda sendo ɗemgal nde hawtay pullo kaɗo. Gi'amo laral danewal e wembe dow ɓalejo. Gi'a ha neɗɗo juɗɗo oɗon yiɗi goɗɗo daɓɓo. Maa bo goɗɗo cawɗo oɗon yiɗi marɗo ɓandu. Nde sendiritamo laamu banon fuu haa mo jawdi. Nde sorkoto marɗo andal o modibbo o dokto. Amma to yiɗde halle nde wonnay ɓerɗe sanne. Nde wadday wargo hoore nde hawray derɗiraɓe. Nde haagay yimɓe woɓɓe woɓɓe e faɗɗa hoore. Nde fooɗay hypertension no huduure e ɓernde. Sappo keɓamo giɗɗa hañum salake yiɗama.